soɓɓundu jaɓetee. On faami? Min mi sikki, o programme ɗo, ko hakkunde baaben e Caaka woni. On faami? Kadi lan anndi, Moodi Caaka, depuis mi yaadi e miññan an ton, mi toŋani ɓe min wata ɓe pii miññan an, hiɓe décidi problème kala ka o iwrata e nder Dalaba ɗo, ɓe fawa e men problème o. Tawde ko fii on ɗum, ko ɓay ɓe anndi baaben an hino ɓutti. On faami? Si wonaa ɗum, alaa ko Moodi Caaka yaha inna on kanko. Suudu amen ɗum, ma terrain amen hi pilier on hino naata e terrain makko on. On faami? Accon kadi hakke, ɓay ko mokobaaɓe. Onon tigi ɗon anndi. Mi sikki, o terrain ko yeeso Caaka o ferta ka. Ok, ko yeeso makko soubassement waɗa ka. Haa miiri ɓantike hannde ñappaama ka. Kono no waawi accugol haa hannde o inna on kanko ka terrain makko no naata? Aa, Darame. On anndi ko yawre, accee de hakke de, on anndi ko yawre. Ko yawre dey, si yon non ko yawre. Si o wi'i himo hooli hoore makko, o taway min, ko yo jokko a ronka. Kono accu, Caaka ko ɓore bamma, accu. On anndi toon naato wonde. Ee, mi haalante woni. Naato wonde. Caaka ko gore bemma. A ko fenno o jokkanta lan. Ko fenno ɓe jokkanta lan. Min miɗo anndi ko terrain o yeeyete, miɗo anndi fii mum. Kaydiiji ɗi fof ko juuɗe an rewi. Mais so tawi on darni to haa on naati e terrain makko, mi anndaa fii mum de. Awa e ngal, e ngal o anndaa on tigi noon naati e terrain makko. Yo, mi e ngal nde meɗen waynondira, nde meɗen waynondira, o anndaa mi naati e terrain makko tigi. Min ɗo ko mi faala, problème ji Caaka ɗi mi rondotaako. Jooni tanti. Problème ji makko ɗi. Nde yewtere ɗo ko yeeso mo waɗa. Onon tigi kon no wiiɗon. Moƴƴa ka. A piiji nde yewtindirane goonga. Jooni anndi kono mar ko mi haalana on? Mi annda. Ɓa enen ɗo tun e wata tabintinde hi o naatani Caaka ma o naatanaali mo. Il faut que kanko kadi o tawe e muraadu ndu. A faami? Hino kerno en. Enen tun e wata ɗum annaade. O ɗo wi ɓe naatanaali Caaka. Caaka ari holliti law kanko ɓe naatani terrain makko. Enen ɗe waawi ñaawde ɗum ɓaawo makko. Ɓe wawata. Ɓe wawata ka. Jooni on anndi ko mi wiyata on. Jooni fii Allah e Nelaaɗo, acci acciɗon men fii Allah. On anndi ko fii on ɗum ko ma acciɗon men. O ukku on e vitesse o addi on onon ɗo yo on hollitan. Si naa ɗum hiɗo wawno ardude. Si naa ɗum ɗo wawno noddude baaben an yewton, ton hara nde yewtone hewtal na. Ɓay naa yon tooñan. On faami? Mais so maƴi wowlangol lan tun tooñal ami mettay lan. Parce que ko waɗano lan aɗa anndi mo ɗo. Mais o wiwata on ɗo yetaaki lan konno terrain, honno o wujjira terrain to. On faami? Mofa mafa yaggal ko o jokki kon. Ko billahi o ɗaɓɓay ko naɓira ɗum ngoy. Ɓe ɗaɓɓay ko ɓe naɓira ɗum ngoy. Min ɗo, so Allah no anndi so naatanaano terrain makko, mi hoolaaki ngo sonko areno ɗo. Ngal pilier ngal feƴƴintinɗaa ɗo ko fii ɗum. Ah. Si naa ɗum darni suudu ma ɗum acca terrain makko ko woni. Jooni hino ko woni kon. En yahay tawi Moodi Caaka. Hakkunde ma e Allah, baaben hino waawi darnangol lan e terrain wujjaaɗo? Lan ngalɗi taw ko mi woni ɗo ni, mi annda o ko honto mi woni ni. Ɗum wona ɗum ɗo woni hersingol goɗɗo. Mi ƴetta mbuuɗi ko yonata. Mi nasaare ni sakko inne. Koko mi townata primo. Mi jonna baabe, min naɓe ɓe ndaaru. Kala ka ɓe ɓalla leydi. Har ka laaɓi poste ɓe soodana. Mi yehi mi yi darnolli no ɓe darni ɗon. Na on plan no mi faala. A faami? Kadi mbuuɗi ɗi mi jonni ɗin hanayno ka tigi tigi. Suudu ndu fof ndu lanni. Mais hannde ɗo, ko mi joƴƴinaaɗo. Wo baaben ka ɓe darni ɗon. Ɗum noon kadi ɓe dari ɓe kapiti terrain Moodi Caaka on. Non, mi annda, ça fait. A yewtidi noon e baaben? Anndi ko no waɗi? Sikka mi waawa yewtugol fii. Fii honɗum? Feƴƴii lan hunnduko. Feƴƴii ka mi anndi ɗon. Si wonaa ɗum ko duwa, ɓe anndaano ɗi mbuuɗu wonaa heɓoreede ka saare ɗo. Si mi wakkilike haa mi heɓi ko fanɗi on mi ƴetti mi jonni ɓe, ko ko laaɓi kon mi yiɗi. Yo ɓe wallan mi heɓa ko laaɓi kon. Surtout kadi, non. Eh, baaba. Ɗo nganndi ko ɗum hewtinimmi ɗo. E goɗɗo, wota wonu mone goɗɗo. On nganndi. Parce que piiji gono ton, an tigi a yi'ay tawa, haray on tigi la posi woni mone ma. Fii ndi leydi, wolane Moodi Caaka, yo terto. Haa hannde, fof no anndi kawɗo ɗo, ko teddungal wondi baabe ngen e jamaa o. Ka anna ɗo, toro Allah, yo Allah okkore ko faalɗaa kon, danda ma ko hulɗaa kon. Ko miijiɗaa kon ka ɓernde ma, miijana ɗum ɗimmo ma. On nganndi. Kono, si Moodi Caaka yehi wowli ɗon fii innde parcelle, o inni menen wonde ma meɗen naati ka parcelle makko, ko memmingol haala goy. Fii on ɗum ko memmingol haala, on anndi baabe ngan, fof hino reconnaisse ka hoɗo ɗo, ɓe alaa problème ka. Min kale, miɗo sikki, fof hino anndi, min kadi ko teddungal mi mari hakkunde e jamaa o. Ñalaande ko woɗɗunde woodi, mais nde hewtata alaa. Ɗum ɗo no fewndori ni. Allah e feƴƴin ɗum ɗo fewndina goɗɗum goo. On anndi, kono mi yi'i e makko, ila ñande fii o programme fii miñan an jinku memminino, mi toŋani ɓe. Pourtant, so mi yehi mi toŋani ɓe, wo ko annduɗaa waddete goɗɗo kon, wowla mo wi'i accu. Woni sonko woni e gere. On tigi annda welataama. Fii honno fii o tan haɓu. On anndi, kono wo miijiɗo yon haɓu on haɓay tun. Si wonaa ɗum, Moodi Caaka, ɓe duwa jokkude haaji maɓɓe. En fof ɗen anndi, kono woni goɗɗo, wo miijano ɗimma ma, ko miijanoɗaa kon ka ɓernde ma, ko faalanoɗaa hoore ma, ko faalane ɗum ɗimmoojo ma on. On anndi. Donc, ɓay Allah waɗi onon hiɗo weldi. So mi déplace ke mi ari hakkunde men tun, enen tun, ko fii yo yaw hollo mo, yo wattan hilla. Yo ɓe wattan hilla moƴƴa moƴƴa. Si ɓe wattanaali hilla, mi yahay ka goota min sikka. Wo, fof inna e sariya alaa Lagine. Kono, a heɓaali problème. Si a heɓi problème, haɗa aɗa jiɓi kono sortotoɗaa e mum. Donc, kala ko ɗum hewti hollutugol on ɗo. Ellala. Naam. Jooni hara mi sikko yewtay mo. Inchallah, mi yewtay mo, mi yewtay mo. Awa. Ñande o meɗen woowi fottude ka ley mango nda. Awa. Ok. Mi yewtay. Awa. Moodi Caaka. Naam. A okkii men ɗo e problème. Menen e paykun kun men yewti, meɗen anndi ko men yewti kon. Meɗen anndi ko men yewti kon. Ko non woniri. Fii honɗum? Paykun kun ko tata makko wi. Ko ɗon fertete. O hino ɗo. Ko ɓe watta subatman, o hino ɗo. Ko ɓe ɓantata ɗon maandi ndi, ɗum fof o no ɗo. O haalaali. Ko honno o accata haa te e suudu lanna gasude, o inna kanko ɓe naati e terrain makko on? No waawi yaade non? Ɗo yaata. Menen, problème ji maa ɗi na ya rondo men. Few, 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 few. Few non. A faami? Terrain on na an jeyi, a tooñi mo. Terto. On no wayri, naa no ben makko wayrino, kanko o wayri. Jooni accee mi lanndoo mawɗo. Ceerno habbo lan. Terrain an o mi accee mo e Ceerno en. Mi hettay terrain an o. Ko mi accata hannde, mi accata janngo. Mi ƴetta mbuuɗi, mi sooda leydi. Goɗɗo iwa, ko iwi yo ara jatta lan terrain. E nder Fuuta Jallo ko amen Dalabaa ɗo. Ɗum marsata. Ko waɗata few. Mi waɗata, mi waɗata hannde, mi waɗata janngo. Nde, ko hokkirɗon yeeso ko fii on haalu goonga. Kaa mi fenay. Ko ko mi haala. Terrain on ko min jeyi. Mi accata. Mi accata fii yo laaɓan on. Mi accata. Mi accata hannde, mi accata janngo. Jooni Ceerno en. Na. Min feƴƴi ko mi anndi kon ɗon. Hino ko waɗi kon. Naam. Min mi wii mo yo accu. So o accaali, yo yaw ukko e on, e Daraame. Asi. Naa no ben makko wayri, on wayri. Ee, so ukkike on ɗon non. On mo mi yii ɗon. So ukkike on ɗon non. Ha. Awa e ngal lan an Dalabaa no mari golle. Ko wallahi mi accata terrain an. Alaa ko mi ƴetta mbuuɗi mi sooda leydi. Nder ɗon inno lay mi muñño sabu paykun kun. Mi wii kono walla ɗi leydi. Acca. Mi wii ma alaa. Mi accata Ceerno en. A tooñi. A tooñi. Min haɗii ma a jaɓaali. Mi jaɓata ɗum Ceerno en. Min haɗii ma a jaɓaali. Mi jaɓata ɗum ɗum. A tooñu paykun. Ɓaa mi tooñu mo. Ɓaa woni mi tooñu mo Ceerno en. O yiyay ko feƴƴata ko e nder Dalabaa. Jooni si mo oosi, o yaha yo tawoyam. Gasi. On paykun. Kun on paykun ɗon kun mi yii ɗon. Kun paykun kun mi yii ɗon. Accata. Gasi Ceerno en. O, mi tooñu. A tooñu. Mi tooñu. A tooñu. Allah alaa. A tooñu. Allah alaa. Ene ko mi waɗi kadi, naa min. An? Jooni ko ko yaɓe ndaarɗen pilan on ɗon hakkunde ma e Allah. Ɓaa de si julɗo wuuray seeɗa maaya po ma. Po ma. Accu oɗo yo accu. Mi accata. Mi accata. Fii e fellitan on yonde mi accata. A tooñi. Mi gasi mi tooñi. Pellet ɓaa mi tooñi. En annday. Mi accata non kadi. Anndi ko lanni. Mi accata Ceerno en. Mi accata hannde, mi accata janngo fii ɗum ɗon. Si mi wii a accu, a wii a accata. Ceerno, mi accata. Mi accidete on paykun. Gasi accide lan, sorte, onon lamɓe ɓen, sorte hakkunde amen. Ceerno en. Ko mi mooɓindiri en ɗo, ko fii no haala kan ɓuttira. Hare oya anndaali. O jaɓaali. Mi jaɓata ɗum ɗon. Ɓaa nun, o wii o accata. O wii o accata. Min mi haɗii mo alaa goonga. Jooni no ko mari kon. Yo yaw ukko paykun kun. Gasi. Si a ukkike on. Yalte hakkunde amen. Si a ukkike on. On mo mi yii ɗon. Har meɗen faalano heƴude hakkunde mon. Kono si a ukkike on mo mi yii ɗon, a taway ɗon. Parce que a tooñi mo. A tooñi mo, non, c'est bon. Gasi, yalte hakkunde amen. Onon lamɓe ɓe, yalte hakkunde amen. Non, non, non. Nani? Lanni, lanni. Yalte. Kala non ko waɗi e nder Dalabaa, on ƴette responsable. A taway. Ɓaa kono hikkina yeeso. Min mi tawataake. On tawataake. A taway. Awa si ƴiiƴam hibbi on tawete. Si ƴiiƴam hibbi on tawete. Mi haɗii ma a jaɓaali. Mi accata. Terto o. Si ƴiiƴam hibbi on tawete. Mi haɗii ma a jaɓaali. Gasi, si ƴiiƴam hibbi on tawete. Haɗi ɗe faamodi kono ɓaa wiya nan ta haala. Ah, non, o woni, ah, non. Ɗum ɗon. O fii on terrain naɓi lan ko naɓi lan yo mi accata min Aliou. Ɓaa hiɗa huɗa kuddi. Gasi mi accata. Ukkoyon. Mi wiya ukkoyon. Mi ukkoto Ceerno en. Wallahi kala ko naɓi lan mi ukkoto. Mi ƴawni konngol lan. Gasi mi ukkoto. Mi ƴawni konngol lan ton. Ƴawne. Ɓaa hiɗa huɗa kuddi. Ukkoyon paykun kun mi. Ceerno en ko hikkina ɗon ko yeeso ko so ƴiiƴam hibbi ɗo. Kono ko si tawi gasay. A jaɓanaali lan. A jaɓanaali lan. Mi jaɓata ɗum. Ukkoy paykun. Mi jaɓata. A tooñii mo. Gasi. A tooñu mo. Mi jaɓata. Mi jaɓata ɗum. Mi wii ko mi wii. Ha jooɗo tan kala on kadi. Mi jaɓata. A mi yettike mo yo terto. Mi accata. Ko huɗa. Ɓay ɗe huɗa. Kuddi makko ndi hajjata. Jooni ko si mi addi jooni. So yoɓi yo mbuuɗi, o yoɓa mbuuɗi fiyo taw. O yoɓa mbuuɗi fiyo taw. O yoɓa mbuuɗi fiyo taw tumo. A piya men jooni. Mi piya on. Piya on. Allah huɗa kuddi. Gasi mi holla kuddi ko mi huɗa ko mi holla on. Ko hakkunde Allah mi holla on. O yoɓi yo mbuuɗi fiyo taw ton. Wona ñe bam makko fof ko ngarti ko. Mi wonɗa fariyande. Mi fariyana on Ceerno en. Ko mene o yoɓi yo mbuuɗi e Ceerno en. Ko mene wawɗa fariyande ɗo. Gasi. Ko mene wawɗa jattude leydi ndi lutta kus. Wala mi jatta ndi lutta. Menen ko mi jeyi ko mi jatta ndi lutta. Yo yewtaw mo. Yewtaw mo. Ay, yo teddungal mo, yo Dalabaa. Yo teddungal mo, yo Dalabaa. Ko hakkunde. E Allah. Mi ala on liɓude. Allah. Mi ala on liɓude. Hey, mi ala on liɓude. Ko mene wawɗa jattude leydi ndi lutta kus. Thank you. hewtuno e jam hanki ni, ɓe waali, ɓe immaaki tan. Ɓe ari ɓe waynaaki on. Fii honɗum waɗi si ɓe waynaaki on? Ah, min kadi mi faamaali ton. Parce que ɓe waali, ɓe immaaki ton. Min kadi koye waɗana surprise, ɓay ɓe innanno ɓe neeɓoyay ton, ɓay ɓe arti ɗo hanki jemma taw. Ɓe ni waɗana surprise tan. Ko si ɓe immike jooni mi yewta mi annda ko honɗum waɗi. Awa, ɓe waali, ɓe immaaki, si ɓe immike jooni mi yewtay. Awa, sebe jam. Awa, jooni noddu e on jaaraama. Musiqueponvideo.fr. Musiqueponvideo.fr. Mbine jam? Alhamdulillah. Ɓandu Moussa Ali? Yettude Allah. Adda protège ma o. No waali ɗa? Onon hay ka suudu ga ko goɗɗo waɗi protège. Ka travaux tun mi wunnata fii ɗum. Sana ɗum mi alaa foofude moƴƴa. Ɗon anndi foofaangal ngo wonde kala. Ɓe inni ya ɓorno. Hiɗa yawde ka maketi arta, ɗa fottude e yimɓe ton. Ka? Mi ɓornino ko hino ka la wallini ɗa. Ko jooni ko mi arti mi wallini ɗo. Ha ɗum fof la watti. Kono ka suudu ga on tigi surtine bete seeɗa. Ka? Jaka noon bara waɗino ɗo. Ɓay noon ay tele on ɗon poɓɓi. Kombo fusi? Wona ɗo min fusi. Ko paygoy koy fusi. Mi iwtu ka makiti mi ami tawi paygoy koy no ndaara télé, mi tawi télé no waɗi. Mi landi ko hombo wani paygoy. Alanto haro ka mo kala nana kañum. Mi annda ko hombo maɓɓe fusi télé o. En fotti. Min ni noon. To, aray moodi Caaka okkindiri nan e ɓiɗɗam o. Ɓay ɓiɗɗam o hootino Konaakiri. Mi waynondiraali. A hootine? O hootino. Jooni noon, ko yo wonu hakkunde an e moodi Caaka. So moodi Caaka noon jaɓaari, so ƴettike haa mi memminike e nder ngal diiwal. O ɗon kay nan dey. An tawat ɗum. Parce que ko diiwal ɗo, moko baaɓen ɗon fof no anndirnami ko teddungal woni hakkunde an e maɓɓe. Wallahi ko noon woni fes. Haala kam mi ɗuuɗaa. Jooni noon, waajanee nan moodi Caaka de, yo ɓe accu dey, yo ɓe accu. Kono ko woni kon? Ɓaa tun na malayka cippoto waajo o, alaa ko mi haalnaali mo. Fii honno? Terrain on, mi anndi en fof en yewtino terrain on ko tawde makko dida. Haani. Wo ngarti o waynaaki ɓe? Anndi, baabe waɗi min ko mi sikka. A faami? Hino meriti ko mi arta mi waynaaki ɓe. Parce que man kon ko mi yiɗon kon, Allah dandu. Jama on taw miɗo sonkida e baabe ngal sifa ɗin piiji, min ɓe hutoto lan. A faami? Mi yehi ɗo, ɗa anndi ila mi fuɗɗi jonnugol mbuuɗi fii ndu suudu. Mi sikka on la force de inda mi yaw mi ndaara ka. Ouais. Ok. Mi hewti. Mi ndaari mi tawi baabe ni no daran ma plan o, na plan mo mi faala fes. Ɓe ndaari ancien plan ɓe waɗi. A faami? Mi fuɗɗi haala parce que min la sikkude. Ko ko mi jonɗo ko fof mi tawa e kuuro ɓe ɓanti. Suudu ngasi ɗo ni. O yahaali ñalla loyna kanko terrain e ɗo naati ka parcelle makko. Naam. Jooni so yii suudu ñappaama kanko ko ɗon wata wiide suudu o naati ka parcelle makko. Naam. Ise ɗum waɗi ko goonga makko. Na goonga. Kayni ko juuɗe mo rewi, na juuɗe a rewi? Ko juuɗe mo rewi. O ko yawre koye faala. Min goy hakkunde Allah miɗo ɗo, miɗo hoori goy. Kono mi wata daranaade ɓe, mi tooña ma an. Terrain o na an jeyi. Chef secteur, deƴƴine tun yetto, mi sikki mi deƴƴinike, mi fanki ha on gayni haalde. Jooni haal ko faala, ko haalde. O yewtata ɗo ha min moodi Caaka faamondiren. Min ko mi jooɗi ɗo ni. O yewtata ɗo ha mi muñño leydi an ndi. O yewtata ɗo ha faamondiren mi acca ɗum. Iɓe addan ma njaari saaki e ɗum. Ko ɓe waɗi o ko crêpe suudu. Ɓe pentiraali. Façon baafe ɗe ɓe waɗi ɗe wela lan. Mais ɗum ɗon fof na problème. Parce que fii honno min nay comme ko ton, hina ka saare ga. Ɓay ko mi woni waɗirande ko fii maɓɓe mi woni waɗirande. A faami? Wonti ɗon balɗe, après moodi Caaka inni wo kanko, wo baaben hino kapiti e terrain makko. Ɗum ko moodi Caaka ɓen takko men ɗo. Ngal ɗinan taw. Min ni subhanallah. Min baaben an, mi wata jonnugol mbuuɗi baaben an ƴetta, darnanammi e terrain wujjaaɗo. A faami? Jamaa fof tumbondiri. Ko pellet mi hettay ko mi jeyi kon. Jooni? Sino faala bamma ko haali, haa hannde o memminaaki e nder Dalaba. Gasi, yo min memmina noon jooni. Si min memminike, no gasa min feƴƴe ɓuri ɗo. Suka makko mi sikki min makko min deba, min waɗi combat haa on no yehi. Ko mi accata hannde, mi accata janngo, ko mi hettay ko mi jeyi kon. O yewtata ɗo haa min mi nanana ɗum. Ah, Mody Thiaka, a okki lan e difficulté. So tawi noon o waɗu affaire hakkunde mon. Astagfirullah. O, mi accay tun. Jooni ɓaa nden ñande yewno ɗon onon e Ceerno en. Mi nanno ɗo yewta ɗo yewtere. Mi sikki de ko hikkina ɗo yeeso. Kono gasa ngaddol ngal ko hoore mum arde. Gonga poto. Yewta. Lan anndi ko feƴƴi ɗon kon. Abdallah Bari ko seede, ko yeeso makko waɗi. A faami? Mi tawi min si mi woni Dalaba ɗon e sonkitugol ɗon fii affaire sifa ɗin piiji ɗon, haray moƴƴanaa lan. Parce que fii honɗum? Ko mi tori, ko yo Allah okkoran e hoore ko mi woni ɗaɓɓude kon. Ɓe ko wiyata ko Non, ko ngaddol ngal ko hoore mum woni arde. Porto ɓe ko wiyata ko, moi je juge avec la neutralité, l'impartialité. Mi wonanta o ɗo. Enen ɗo de comme, enen ɗo, min e o ɗo, enen ɗo comme accantidiri. Voilà. Min, min nani ko wiɗon kon. On ko ɓe waɗi ɗon. Ɗum ɗon no metti fii sifagol seeɗa. Kono ko anndi toon kadi ko baaben men non, ko mawɓe men ɓen non. Ɓen ɗon kala ko ɓe waɗi, kamɓe ɓay hara ko Fuuta toon ɓe woni, ɗon anndi ɓen kadi fayda, mawɓe ɓen toon. Si tawi ono wonno bete hara o nodduno miñiraawo mum bete o occupé ɗum ɗon, on ɗo waawayno seeɗa. Kono ɓen mawɓe non si ɓe accidaama e ɗum ɗon, ɗon anndi fayda gollooɓe ɓen kadi. Ko ɓe gollu seeɗa, ɓe wujja feccere nden. Tuma ɓe, Accu. Non, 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 mi jaɓataa ɗum. Awa, ta lawi de baabe no nawi ɓuri. Ker baabe no nawi ɓuri ɓen to fuu. Han? Aissata! Aissata! Ala nder ɗo. Walla meeɗa ko mi ñaama. O anndi onon tigi Ceerno en koye sama kala wonno ɓaawo mi yaha ɗo wureere ko saggini. Honɗum? Mi yaha ɗo wureere ko saggini koye sama kala wonno. Ko honto mbuuɗi ɗi mi liɓi ɗo ɗi woni? Mi yaali ɗi de Ceerno en. Ko ɗum hanno mi saggini. Ko honto fokkituɗa? Ay nokku. Jooni a anndi a wattii kelaade. Owoye Ceerno en. A wattii kelaade few. Parce que ɗo a fokkitu nokku goo. O Ceerno en, on anndi mi susta ɗum ɗon. Ko honto fokkituɗa? Hay e nokku mi fokkita. Walla meeɗa ko mi ñaama. E awa Ceerno en, jooni noon ko no mi gerdata? Fiya walla meeɗa ko mi ñaama. Jooni hay so sonkaali yaafe, kono no mi gerdata ɗum ɗo jooni Ceerno? Walla meeɗa ko mi ñaama. So wonaa ɗum addanaa lan mbuuɗi ɗi mi liɓi defa. E Ceerno en. O, walla meeɗa ko mi ñaama. Sonkaali, o sonkaali jooni. Jooni a sutti mi wallinay ɗo dépense haa mi gayna. Mi heɓa ko mi ñaama, ko mi wowlan ma ko. Kono no mi gerdata ɗum? Naa fii si a anndaa ɗum, ko ko wooɗi, ko naa fii si a anndaa. Ñande o ñande, mi adday ɗo mi tawta mi heɓaali ko mi ñaama. Ñande o mi aray mi tawa o defaali. Mi yahay ka golle mi arta mi tawta o defaali. Parce que hannde kadi a yii o kari ko fokkiti ka keɗiraaɓe makko. Ko a seede ka, ko a seede hino mo ɗo. Hino mo ɗo. O watti kelaade. So o watti kelaade, na ko ko annduɗaa fii. Ko ko annduɗaa. Naa fii si a anndaa. A anndu, hina anndi. Mi muññike haa mi muñcitike, mi muññike haa mi muñcitike. Mi moto ɗo mi yaha ka golle mi arta mi tawta o defaali. Haa o mo pari mo fokkiti ka kelliraaɓe makko. Aw. Gayni mettitude lan. Gayni lan mettitude. Yaafo baaba. Yaafo. No gayni mettitude lan. Yaafo. O wattata hannde kadi. A nani jiwo? Nani? Aw, mi nani. Min gayni lan mettitude few. Yaafo. Maintenant, ay ɗo ni, sa waɗi ni, e étoile. 222, après, appuya. Ok. Faami. Voilà. Oui. Oui. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Naate. Koto Dramé. Kono no wayi? No wayi fi? Alhamdulillah. Aleykum salam. On jaaraama. Jam tun? Marsude seeɗa? Seeɗa, naalaga. Eyi. Woodi. Alhamdulillah. Ok. Oui, Koto Dramé, kaka moɗon ga ɗo men yewti. Naam. Ko yewtini men ka moɗon ga? Naam. Ko Abdallah Bari noddi lan. Naam. O inni lan o onon e baaben an ɗon diskiti fii affaire ndema leydi. Naam. Ko mi torto ma noon mi jeeja ɓaa mi anndirama problème. Naam. An wo baaben ma o. Naam. Fii Allah wota annabiijo ta toto mawɓe. Naam. Mawɓe ɓe nawyi. Anndi mawɗo si nawyi haqqil kin haray no fanɗi seeɗa. Ndin leydi ko ɓen ɗon an happiti ɗon ɗuma, fus a memaali ka leydi parti ɗon. Ɗon ko terrain an non. Mi yehi mi yii hay programme on no woniri. Ɓe innu lan, ɓe nodduno lan min tigi yo mi yaw. Mi yehi mi yii, mi tawi a mema ɗon fus. On faami? Min ko ɗum torto mi jeeja. Taw waɗu discussion hakkunde moɗon e ɗum ɗon. Ok, alhamdulillah rabbil alamin. Mi nani yewtere ma nde. Anndi o, yo Allah accu sabu. Min kadi, miɗo feeti, kono ko wonaa haa. A faami? Min mi yehi, na on problème ɗon tun feƴƴi hakkunde an e Moodi Caaka. Naam. Ɓay mi hewti, souvent ɓe yiɗi piigol miñan an jiwun kun. Naam. Mais kono, tooñugol goɗɗo ko alana wonanaani tun naa ko moƴƴi. On faami? Ɗum ɗon kadi ko ɓe woni mo pirde kon kadi ko affaire ñaamete. En fof hiɗen anndi, mango si ɓenndi fulawa. Ñande ndiyan fuɗɗi argol waray ko fof lanni ka, boni ka. Ñaametaake ñande ndiyan hewti, ñande no henndu waɗi o kañum ko heñe ñaamata ko mum ko. Voilà. E ka aduna ɗo le, neɗɗo ittay sadaka. Mo aawi leggal yo anndu ko fii fof o aawani. Mo asi kolewre yo anndu ko fii fof o asani. Mo darni suudu yo anndu kadi ko fii fof o darnani. Parce que fii honɗum o maayay hannde o acca ɗum ɗon fof. On faami? Iwi ɗon ɗon ɓay mi yii ka tigi tigi, a anndi goɗɗi gon ton a annday ko tawa ko tooñe. Ɓay mi ndaari mi tawi ko ɓay baaben an hino ɓutti, o wi'i wo kanko wo baaben an hino kapiti ka leydi makko, kon ko ɓe darnal lan ɗon kon. Faami? Min mi inni, si ardiri noon, mi immoto mi darto, min na, hina gonga. E on nan téléphone. Oh, c'est bon, accina. A faami? Faami. Si hewtirino min kadi mi immoto mi darto, mi inna hina gonga. Parce que soubassement ko waɗa, ɓe fof ɓe kawra ɗon. Ko miiru ɓanta, ɓe fof ɓe kawra ɗon. A faami? Hino ɓeyngu an ɗon, mi hersa mo fenugol. Min mi artu ɗo hay gooto e maɓɓe mi waynaaki. Ko fiyanu ngaɗa mi waɗa, hadi mi waɗa ɗum ɗon. Si tawno har ka saare ɗo, ngal on tigi hoolori wo, min naɓay. Kono, si mi jooɗike mi miijitike, hannde hannde Dalaba ka men ɗon, ko ɓe mi haani wallindirgol tun woni ɗon. Ko moko baaɓe ɓe mi duwa teddingol tun woni ɗon. On anndi. Kono ko ɓuri bonde e goɗɗo, ka tigi tigi, wonaa ya ndaar fii inna hiɗa mari doole ma hiɗa waawi goɗɗo inna a bagorto mo nii tun. Moƴƴa. Allah no okki mo ɓe ko okki ɗum kon. A min sa ari a wolani lan fii ɗum ɗon, na problème, problème waɗata ɗum ɗon fes. Min tigi, mi tertike, mi muññike, ella fus si alaa jooni. Ok, Koto Dramé. Problème o alaa, minen ko min ari ko toragol on yaafiyee min jeeja. Parce que ma, mawɓe ɓen ko waɗi kon naa non haaniri. Kono ɗon anndi mawɓe no ɓe nawyirta non, ko non fii maɓɓe woni sattirde. Ay, min mi ke mi ari, ko tawde mi taw fof ko fof kono fof fotata. Allah non kadi wota fof fotu. Parce que si fof foti, aduna o labetaake, moƴƴata. On faami? Donc, aray ko non. Aray, madame on, yaafoto de nani.